السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. سلام نالاتو. ياك. إيه جا. إيه دالا. نايفي. إيه دالا نايفي بود. آه قدرن ماكي وند وماكي وند ميلودون لو جون مين قدر من يوتي لو في مولود. ماكي وند من ماكي ميلودون وند بانجي نومن دليل في مولود وند. وإني مدار مولود كمستحبة. جزء همبو ما بايك جزء جزء نبي شنو لاجوني لا لاجوني ما رونون نا نا إذا كوني ما معوني كا إيه كوني مرانون ما بسم الله كاش جوني جوني ما أدري أنت كا لا لبوي نعم بسم الله الله جنتيو ما شاء الله منا كمن فعل لاندا دكدي ite non woni haray ko on tengel on woni dalilu fi wadugo gol mawludu on ka haray ko dalil gono wodi hollu do yo wadde tifti jom ko dalilu ko wodi ko haray ko hollu do yo wadde ma hara holli annabijo wadi ma de yamiri bayde andi ci goddo wona mustahabbu ma ci wona goddo ci wona farilla ma mustahabbu ko be araka sharia ko yamiri en dun don wadde ko mustahabbu ko sharia on sen diran yen hunde mani ko mustahabbu hunde mani ko makruhu hunde mani ko haramu goto men wawata wadande hore mum goddum haramu sona ko yiwden ka shariaaji imorde defte fiqiyaaji den ma hadiseeje den ma aya qur'ana den jonno ara ko hon do do holli en dum don wadde qur'ana ti holli en wonde man na ko woni tengi hakkunde awa adama ko julugol enena Allah marsalallahu sallama en andi wonde manna finela do no mawni sitena dum don adama e hawa bendo no accinela do buy nam cerno ko no wonere finela do no mawni nam qur'ana holli qur'an kadi holli dum don dum don non ko dalil fi wadugol mawludu on kitay dum non no yoni dalil fi wadugol mawludu on no yoni nde weelta to laande ne laade jibina naam min ne dun don non no tabiti kadi wona nelaado bay enen de welto ko be jibina ko bay kambe be adde ne islam o e saaba ben kadi no welto ran no nelaado no ene wodi e saaba ben waddo dun don saaba ben saaba ben wodi e walbe no wodi e hay cholli ayno wodi hay cholli wetti nodi sabu fina laada la jibina de on hadise no wodi nam ka fi sahaba be damilan de no wodi sahaba be wadde mawludu no wodi no wodi e no wodi e kaaje no wodi e kaaje teddi no de fina laada la jibina de ko na fi ton ko sahaba be no wodi wadde mawludu on sitay no wodi bangina no en ko hombo sitay no wodi wadde sahaba be no wodi mawni do fina laado no e mabbe wona mawni be ben ko worbe mawludu hara be wadi mawludon en andi fo no mawni ni fi annabijo juldo kala mo mawnal fi annabijo ko kefero jom ko sahaba be modi be wadi mawludu ma deftere tibiya wotere e almani be men ben nayo almani maliki en do wulbe mabbe goto wala la
nyalande fi mawli ngongol hmm yenn ma ko min nal ma ko farilla hmm wami don min nal ma ko farilla ko ci dayi di wala nam ko wadirte non ko fi baraji ka ko yo ande wande ma na dayi fi makko joon non ci ko baraji da urte ko ko baraji da urte ko hare ko ci ko wadde ko sheri yo mo ko mimi nam yidi be ngala da be wadde mawludu be da mo be wadde mawludu nani e ko non non woni dalil hollo wonde mawludu ko wadde hare ko dalil hollo dum ko dum ko wadde mawludu be yida mo be wadde mawludu mimi ko ko yida okay fam ko ce ko gonga ko jawu ko gonga ida fi makko nga wadde fi makko dere di makko wadde mawludu donc defte men fiyaaje den be windube defte men fiyaaje den ben on kanyum be anda den don be yida annabijo woni ka den don ko be anda mawludu no duwa wadede ka hare sohaba ben yida nelado ka sohaba ben kanyum anda honno nelado yidirte ha be wadali kambe wala kan wala ta mawludu nabiru nelado Allah kon ko wadi nelado wadde mawludu nakan ko wadde mawludu makko Kuma ba embawo makko en andi Umar lontino Abubakar lontino ka lontal ben don bawo fe ingol nelado ko hombo e beedo tabiti wonde jommu wadi ka hare enen de hidi annabijo buri beedo de hidi annabijo buri beedo cen menen genti am menen genti Hello? Cerno, mi lenjenti yongoy. Hello, karamu koy. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello? Hello karmo koy wawle don heda hello karmo koy awa hule Allah subhanahu wa ta'ala men hedi jaw hanne ronki bulhatu burhanakum in kuntum sadiqin jodi majjingol jama hule Allah subhanahu wa ta'ala nala don ko dum maki inna akhwafa ma qafa alaykum ala immatul mudillin kande kala ko haldum on lantete amama allah hule majjingol jamaa hule allah subhanahu wa ta'ala wolugol ko windaki lele wigol mustahabba fina ko jina kan ar shar'i fere shar'i gol wonde dem wonande hore modo hule allah subhanahu wa ta'ala andi don on darno te amama allah landi to den dum do lanto don kala ko wolugo hule allah odda dalil monte do mad dalil kungo mustahabba fi dun alaka bagara nuk bagara fopprete dun alato kon ko yewti do dun alato wallah bi rabbil ka'ba sina tay kan ton jange ayo ngada non e na non deddi do andi yani jawabul ajiz ko as-sukutu jababu e ronkudo jabago mboyo deddi tay do mar dalil ate burhan mon on kunatu burhanakum in kuntum sadiqin to de majjingol jamaa huli allah subhanahu wa ta'ala